Oin be inni paske ko be wulla ta bindi ko be ngari hari ko be pay koy be filliti be ni mi yata no ki ma hanki bi do ngo ngala e jam tay ko fu mo net pay ko yani mai donc dum wadi be fukki to dum annabi yakuba wi ko uray no la ngi bi do am ngo urila jonno si tay annaba jo wulli fi absence bi do mudu mo wulda ha wumi mo wana annabi kanyum gerta on ko gondi ni kon fu onun de nyande bam yewti yewtere ne bem mawbe don be wi o yide mawbe yalube do wulli ustad ko leyam ko menen ngarde ni yom yumma makko wullu fi makko wulli fi akari armiye kari armiye mi wulli michael harami yali bay be tayo arata be ni akon fana ordo doloke ha o tuna ara u palimo jonna o ara mi lundo mi dara si mi anditay ko uray mo dalan mo be runti wadde dum kadi be amay mi wado non on bayana don be fiti be fa be wulli ha be yen fo ma ko diore ma don non aventiro e fu fala fu e ko hikka kay no mo ma ko wulla fi makko do ha ma ya tawarali don no hurbina ni sukape sukape yo watta hakkil dum kala ko andu dum no dogane ameriki no yahane tanke yumma mo nge bemmo no wuri no don tabite son hebi ko hebot ko heb ko be hebota kom o yahay ka fato o yaran ta non dum fijir ta ke fo ko do wol fo ko do wol don dum don kadi e yamudiri dum don hakkudeji men gade e yamudiri wurdi to gol gandal dina kan e tabitu gol e kulol allangol kanyin e teddingol mawbe ben e sonnabe yo be dofto modi be mabbe be anda kambe programme aljanna mabbe ko do wol programme aljanna ji mabbe din kambe sonnabe ngandi lisa mo ngol no seddi bidi din bop mo no wodi kan dubbe to da tawa Allah ajita ka ko wundi da qur'an ma ko dum manni da ta fu aljanna ma ngol do wol nana sallama be maati kullu ma imra'atin matat wa zawjuha radin biha dakhalat aljanna kala sonnajo fe inno tay modi makko no yarlimo be maati ara ka aljanna sonna jono no bayite modi mum do hawa do maya bibe no hobi ya yarlem mo suji wi do mo yarlaki ko no hare mandi do ge uppan amma o wi ya yarle ke ko gonga ko woni ka benne se na do wonto ale kan ko anda ko paske hunne de tawata nela do wawa na dum bi dum nyande nene fatima sayyidina ali ya sayyidina no mo hagasi sayyida ali ya sayyidina mo nene fatima gedal nerado wangi sayyidina ali ya labi yetati no wangade mo wangande kala o mantam win wangande kala o mantam ha sayyidina ali ya jal bay honno wiete sayyida ali ya jal tumo dogi wari ka bani mako o nerado nerado wi na fatima bobo an o nande problem wanno ka amen o dum nande to wowa problem wanno ko nange modi an nena ko maati wa ta hum ko bobo an o no sayyida nan oin ba o sit nani ma wadda on oin mi wangi mo labi jeeta di mantimo ha o jelo welti ne la ma ko jelo no weltino o wi hi oin ni fatima alla no yuma dala sina no jahannama wi feteno na bi kwabi jahannama wi feteno na bi kwabi ko hondun ne ne fatima bonni se nadia ko sen nadia yeyi waro kefero buddo joka kol dos o arti mo mantana de bi ngma woni fatima dan di kaaro en ni o en hande mi warim mi wete ali makka go den fat mo ma at kon no kaari ti di o ni e be burdi non go few dum mo way do joni wa stay do ngandu sa di ibrahim ba ka maringa so wi do wonda mo mo libi sa tay no be goto sami mo ngandi allah do wela ta bi yenti no to seeda kon ban e be burdi few nena fatima wi ene ali ko gonga wari o monti ko wini ko na gorko mayi ay be habi paske ko fala no wite ko abi to gorko ko wari o ko no manti wara do mo acci do war do sen na le tay ko wonno dabude ko hebaki ay ko mantana gol be mum ko no matrani yeso mon sanis berdum do mo wangi mo labi jetati tay berdum do mo yite jahannama wi fayno mo fi kala ko biddo nela jonnon enen no wodi yoga e sonnaɓe men ɓe guli men ɓe tawata en sansa yeeso
hajjati maɓɓe hay alaa e ɗum mo wawma mettinande sans a yeeso mum o haajaka, aña ko defata kon o haajaka, aña mo e mbandi o haajaka, o jeeƴata yiya kamɓe groupe hunkum hiɓe yewta dey on no wiɓe leydini ɗo woɓe sansa yeeso ani somi kadi hiɓe taƴilan kadi kono ha adna lanna tan ke ɓe tuggallam mi tuggata joni kasi mi defi mi ɓanni ɓe ñamata eɓe añu ɗo e ñamtayanga huɗaka parɓe wallinde defa par ce que groupe huɗaka quoi ɗumman e donc ɗum no fof ko ronkugol andude bindi ɗi sina ɗum a jaɓata hay goto wonane sonnaɓe sahabaɓe ɓay kamɓe ɓe jangonoɓe famidina kam ɓe andi aljanna maɓɓe ko jungo modiɓe maɓɓe ɓe woni ɓe jaɓatano modi maɓɓe wona saabu ɓe naata yi gogo si modi maɓɓe hukkino golle ɓenna yehe ɗaɓɓum ko tagi ko laaɓi ko so heeɓi atto so heɓali atto mum balli ɗin no wawi muñade heegenen kono wasa muñoyade yiite min to ñammi men warmidi kañum koyna hukkidi bimbi madame ma ɗowtima wi'ima ɗum naa yahay jam arta jam kono so tappi dabangal o wii ka katteɗo hannde ko ala écrample wo ko enen ɗum télé mum feƴƴit ko ɗum so kajuuɗeen ɗum adda to arɗo ɓaw écrample ta noon taabum moodi makko fum hoosi yeeyama 500,000 yaltata o landike mo fiitere mo 2000 e ɗum est ce que on ɗon hare hannde kadi no e jam to gandi ko sibaɓe wolutoto to siba ɓen jawata e ma banaru jooɗo e hoore goɗɗo on tiwiya ɗum o jooɗike haramo hen sike salon mamiuni o naatide e probléme kama banaru donc so ɗen kañum kadi hirata e kioskoy koy ay koye kioskoy koye no nafi moko baɓe mbuy koye na nayargol café o ko ala ka arte par ce que goɗɗo no lantimo ko ala feere ko tuma o andi o ɗanike o to ar donc sifa ɗum ɗon fof ko probléme ji jaɗi monanaɗiɗi rewɓe hani évitude ɓe hani évitude ɓe wattana hakke a yiyay sonnajo sahabajo no jokka mo yontere kaario yana miɗo waɗandema ko allah wi kon enna hi mi alama yeddude o enna hi o enna laaɓanan dey tanada yiite dey o enna mi innuma no timmi taw si heɓay ɗum ayso ko dawotere ko sonnajo wiya sino honno si miɗo timmini arda ko on to yata jokke daaro mo mi haɗima ɓannankulla ñiiri e ɓawde ono kadi hewteɗo kam ala juuta ban sifa ɗin piiji ko ɗin piiji hande wattande hakkundeji men ga fi bi mana mo kala yo tabito e hoore ko hani tabitude e mum kon fi yo malore nden timmu e nokkeli men ɗi baraji ɗin timma wawen nota gon allah subahana taala ta ko janna tof dawtaɗe ara gaccanade hakke mi dari kewa fewno ɗo jonde ɗi juuti moƴƴa mi weltanike vraiment e notago jama on fo mum e torki allah subahana taala yo allah subahana taala jaɓɓan min dewɗe waɗɗe nengge e debarɗe sappo sakkitiɗe ɗo e ko hetta layya kon e fo muɗum e yawmo arama ko hoora ko fo muɗum allah subahana taala jaɓɓan ɗi ara mi weltike mourad mum ɗurani kam wiiron noon ko nokkeli ƴandan ɗo hoore mum so tawi mi ari e majji aray ko duwa mi tori duwa mi tori ko nokkeli ƴandanɗa hoore ma ko jiyaɓe allah moƴƴuɓe woni e muɗum kurkaniɓe dina kan mo hassi katata siɓe torni kema allah subahana taala allah subahana taala jaɓay haray mi présenté on nde mi arde mo ɓeɓeɗo ko El Hadj Mouhamad Diouli.